en gatti e joljole e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi. Ajaratu Daba Boye suuɗima leppi leydi mo gandanɗa hoorema ko piyantunoɗo yimɓe ceede. Conférence Hamme Amadou Ly tiitonde nde ko potal ɗemɗe ngam ɓamtare ngendi. Mayen gartu e hakkunde Fa Nara e Fa Aidara. Mayen gar kadi e warngoji toon to Mauritanie. Concert Baba Maal toon to Zénith. Festival mo Demba Guissé yano toon to Espagne. Bercy Youssou Ndour jogorɗo wadde toon to France ina wayno biyeji ɗi ko ha gasi. Sadio Mané woni koye vacances kono noon o hestirini hakkunde makko e Sonatel e Orange. Bandiraɓe musidɓe, mayen gartu ngam yañude ɗum. So tawi en garti e seppo wannogo toon to place de l'Obélisque taw noon ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami mbanno ɗum toon ngam haɓade ne ɗemɗe gendiji ɗe pondete e nder leydi ndi. Ɗum noon ene jeeya ko ɓuri hen jojjude ɗemgal pular niniwal ngal watta haalede e nder terre he, watta haalede e nder air national e nder nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ɗemɗe goɗɗe ene kaala hen kono kadi ɗemɗe ninije goɗɗe ɗe ene poti wawde haalede hen. Ɗum noon eɗen gandi seppo ngo waɗino ne hannirta ni hen, hay goto bonnani, hay ho goto tigui rigui ha joni joofaki, hay goto ƴettaki, ala ko wonno fandare nde so wona yo hakkeji ɗi jolte. Ɗum noon ha joni eɓe jaggi ɓe ɗaccani conférence mawɗo waɗi ɗum noon ko gendiyanke ngana woni Hamme Amadou Ly. Ɗum noon conférence o woni tiitonde nde ko potal ɗemɗe ngam ɓamtare gendi. Kanko Hamme Amadou Ly caggal no holli sunare makko e jaggogol gelongal ba e wiide wonde gelongal ba ko kamɓe gondi e hare nde haɓantonde, sabu ɗum gelongal ba kala hande biyo wimi e mbimami walla kala nguru ɓalewu e nder Mauritanie ene wayno gelongal ba ko an haɓanto, sabu ɗum so tawi gelongal ba naati e nder dumbirdu an de faam wonde ɗum lutanima ne tawno ko sababune ma gelongal naatiri e nder nduɗon dumbirdu omo ñaago geno ne gelongal ba wawata ɗaccitede ko ɓuri yawde e yaccade. Ene jeeya noon e ko haali o wi wonde leñol so tawi ene ɓamto gendiyankoɓe potani yarude to, jaydiyankoɓe jaara ga, mogiyankoɓe jayra ga, nalankoɓe jaara ga, kamɓe fof ɓe poti ko rendude ɓe mbadda juuɗe e faandu. Kanko Hamme Amadou Ly o wi wonde beele potal ene wawi wonde, sabu ɗum so tawi yimɓe ne pondata koko foti. Ɗum noon sa wi aɗa fonda ko fotani ko ɓuri ko tikkat, sabu ɗum kala lanƴo tekkinta ko banggue mum. O wi kay ko hakkeji yimɓeɓe poti namdade, kono ɗemgal pular kalategal e nder leyɗele 26 haala ko noon e diaspora o ɗemgal ngal ene haala hen ne hannirta ni hen, fondatake e ɗemɗe ɗe gandanɗa hoorema so tawi ene kalate tan ko e nder leydi ndinde ɗemgal ngal woni ngal, walla ni e nder leyɗele ɗiɗi ɗemgal ngal filtodirani windere. Wadde noon ɗemgal pular ko ɗemgal optinantal e international. Ɗum noon kanko o jaggani wonde ɗemgal pular ko ɗemgal tan kalategal e nder leydi Sénégal, o ɗemgal pular ko ɗemgal international. Kanko Hamme Amadou Ly wi o wi noon anduɓe hewɓe kaali mbi wonde leydi wawa ɓamtade gaga tigui rigui ɗemɗe mumen ninije. Ɗum noon so tawi wiyama noon e nder oɗon tuma alay saago yimɓeɓe dutto e ndema. Ɗum noon eɗen gandi so tawi wonde a ɓamtani ɗemgal ma a wawa ɓamtade e nder oɗon fandu, sabu ɗum eɗen gandi ɗemgal kala ɗo yoola sa renaki pine joolete, te so pine joolama eɗen gandi leydi wawata ɓamtade e nder oɗon fandu. Kanko Hamme Amadou Ly o haali toon haalaluji juɓɓuɗi jumtuɗi payodinɗi ɗi gandanɗa hoorema kala keɗiɗo ɗum ene tagma darade e dadade e sirginade ngam wawde yoltude hujjaji ma. Ɗum noon waɓe ne Hamme Amadou Ly en yo Allah junnu balɗe mabɓe, moƴƴina battane mabɓe, ne tawno gurdam mabɓe wonko battini tigui rigui e nder rendo men. So tawi ɗum ɓenni en gartat e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni piyannoɗo ceede, ene wayno suuɗima leppi leydi, woni Ajaratu Daba Boye. Ajaratu Daba Boye noon vidéo ji mum e nder TikTok ɗi koko filtodiri. Ɗum noon sénégalais ji kewɗi omo ittanno stress mumen. Ɗum noon ene wayno hande o natti e nder nduɗo duniyaru eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo, yo Allah harnumo aljanna, yo malaikaji moƴƴi jaɓɓomo. So tawi en keddimo ɗo e nder leydi ndi ene wayno tiktokosuji ɓurɗi mawnude e nder leydi men Sénégal on woni Fa Aidara e Fa Nara. Ɗum noon ene wayno hande e nder oɗo saaha polémique nana hakkude mabɓe, ɓe memodirta te koɓe sehilaɓe ɓe gonno, kono noon addi ɗum tan ko concurrence mawɗo nana hakkude mabɓe par rapport e nombre
d'abonnés ɗum noon Fa Nara ne yaltinde wi wonde Fa Aidara ne dañi 2 millions d'abonnés nde waɗi ɗum félicité kono noon ko kanko adi ɗum dañde 2 millions d'abonnés ɗum noon on waɗanimo félicité kono noon caggal no waɗimo félicité nde ɗum kam o ari ko ha e nder page makko o windi hen félicitation Fa Aidara ɗum noon Fa Aidara e hoore mum nde arti nde waɗi effacé oɗon commentaire ɗum noon sénégalais ji kewɗi jaggi wonde ko Fa Aidara ene waɗi jaloux e on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Fa Nara caggal ko Fa Nara ɓuurimo abonné ji ne hannirta ni henna kono noon hewɓe mbi wonde ko ɗum fotani wonde hakkude mabɓe nde tawno hande ko kamɓe goni influenceur uji ɓurɗi mawnude so tawi ɓe mbadda concurrence tawi ɓe mbaɗa concurrence eɓe poti wadde concurrence positivement kono wona négativement walla ni kamɓe koye mabɓe ɓe jaɓɓodira jungo ɓe mbadda concurrence e influenceur uji goɗɗi ɗi gandanɗa hoorema taw gona ɗo e nder leydi he jeeya kono noon ɗum noon wona tan e kamɓe ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni jolfuɓe ɓe nana e nder men hay enen haal pulareɓe ɓe gandanɗa hoorema hande ene gasa pour jiya hen joguiɗo 200 000 abonnés ko caɗele saqqede walla 1 million de like ko caɗele saqqede kono noon hande waɗi ko kalaji ɓe ko kañumen gondi ɓe ko kañumen kaldara ko kañumen jaldara ko kañumen ɗeɓɓinta gondaka hay batte ko ɓeeto gona e dow majjum ko kono noon so tawi rendo ene yaaha jomumen poti ko jaggodirde mbadda juuɗe e fandu potani wattodirde guite ha hasidagal jibine hen ɗum noon moƴƴani eɗen gandi so tawi ɗum battini e nder rendo tan heewi ha joni ko nawrude rendo ngo caggal kono nawrata rende yeeso sen tacci en jeehi toon to Mauritanie ene wayno Mauritanie nder oɗo saaha wargoji e agression ngaji gonnoɗi ga hen e nder Sénégal ɗi koko tacci maayo ɗum noon ene wayno suka debbo goto warama toon ko ɗum waɗi nan artiste on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Mar mo Jamin Tekki yalti hollirde metta mum ene waɗa erago e ɓen ɓe gandanɗa hoore makko wat boniyankoɓe yaroɓe ha mandila natta wondude hakkillaji mumen ene mbawi jimde ni e sehilaɓe mumen mbara ɗumen ɗum noon wi wonde so tawi neɗɗo woni suka ene foti wallude yummum walla bammum walla ɗum woni wallude yummum e wallude bammum wona ittude jawdi dokka ɗum no ko wallude ɗum e deyre ne hannirta ni henna o wi saabu ɗum hande so tawi a wari tan sa renaki an fof e dañde caɗele ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni jinnaɓe ma walla koreji ma ko kañumen ɓeydanta caɗele saabu ɗum gonata ko yaade ene garta gam ɓiltudema tigui rigui e nder ɗeɗon caɗele o wi ɗum noon so tawi wonde neɗɗo o jottirima wadde ngal ɗon wadbaniyankagal ene foti yaade ƴeewoya meccal o wi hay sinno ko yeyde mbusuji so tawi aɗa tabiti en tan aɗa wawi wurde hen gurna hen ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni jinnaɓe ma kala ko poɗɗa wawde wadde mbaɗa ɗum hen o wi kono noon yoɗani tan kala ɗo neɗɗo dari ene yooɓi laaɓi kala mo jiiɗa ene jogui ka ala ngam paya e mum so debbo so gorko joɓoɗa fitande mum sababune wonde téléphone walla sababune wonde gueɗon golle puyɗe o wi ɗum hande jeunesse o nde poti wawde dépassude ɗum ne hannirta ni henna El Hadj Baba Baydy Mal rendo fulɓe foof weltima kono kanko no o weltinima rendo fulɓe foof ne fotiri caggal concert makko pattamlomo mo waɗi toon to Zénith fulɓe foof ngari notitima concert o weeli yuɓɓi ene wayno noon ene jeeya e belamma mo El Hadj Baba Baydy Mal jogui surprise mo Wally Balago Seck waɗimo kono noon kadi ɓi ko advise yehino toon to France ene wayno o waɗi tourné pattam lamijo kono hawri kadi e concert Zénith o ene wayno concert Zénith o rewi lawol yuɓɓi yumti kono kadi Demba Guissé ene wayno kañum ne yehino toon to Espagne gam journée culturelle bannoɗo toon ne hannirta ni henna ene wayno Demba Guissé hebbini oɗon salle ene hannirta ni henna kono noon kadi ene moƴƴi joyi foof kalen ko nalankoɓe min mbaɗata saabu ɗum woni wonde nalanke ko ummade e nder nokku on mo gonɗa paya e nder nokku goɗɗo sa ari kollira ko mbawɗa ko kadi kollira couleur leydi ma mbaɗa représenté leydi ndi foof ne fotiri ɗum woni noon ko baba malen Demba Guissé en mbaɗatane haadirte ni henna Bercy mo Youssou Ndour e nder oɗo saaha hay sinno so tawi a sohli billet d'entrée Bercy o a dañata ɗum ene wayno Youssou waɗi guise fermé gila Bercy o suwa ɗum noon caggal ɗum eɗen gandi kala communication poɗɗo waɗede nder oɗon Bercy ene wayno Youssou Ndour ala ko ɗacci kono noon hade oɗon Bercy ene wayno Youssou nani ga hen fusa ne tawno o mona waɗa concert aji partout ɗum noon o wi wonde ko avant Bercy ne hannirta ni henna ɗum noon kala jiɗɗo yaade Bercy ene wawi yaade Bercy kono kam nadde e nder oɗon salle mi sikkani so tawi no wawi wonde kono noon mo
pawne écran ji zayaji bowal ngam mbawen jeeyede e oɗon ambiance. ɗum noon eɗen mbawi wiide tan Youssouf koɗo wonno ɗo ko ɗon tan woni kañum woni roi di mbala. sen gummimo ɗon en paati e football. Sadio Mané e nder oɗo saaha woni koye vacances mum kañum e Idrissa Gana Gueye. Sadio Mané noon e nder oɗo saaha ene wayno ñanden o signidiri contrat e Air National ngam kadi nowedemo ambassadeur Air National, kono kadi o hesɗitini hakkunde makko e Sonatel e Orange ngam partenariat gonɗo hakkunde mabɓe ne hadirta ni henna. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe rendaɓe gurdam, ko ɗum woni kabaruji garannoɗi en ɗo ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol. eɗen ñaago mbajiri e mbawɗum ɗo osata ɗum gongol nde tawno haalde ha jofno koye jaɓaneɗe jeeya tigui. Continue wadde abonné, waɗon partagé, waɗon like, ɗaccuɗen commentaire uji moon nde tawno ɗo ko ɗo gueɗe ɗe laaɓata tigui.